ine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to ɗal haya to mafolu to lojolo to wuuro guijile to mareysa to lobbudo barogala to jeeriyela tumbere to jiingue jeeri to awoyna to patu kono to teccan ko on takkusan juula ha e nder duɗal ceerno abdoulahi Quddusi to jowol saare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie chef d' état major général des armées leydi ndi o waɗi inauguré altine hanki hôtel mawɗo e nder Nouakchott on hôtel noon jaɓɓoto ko officier ji taw ko jeeyaɓe fedde G5 Sahel aroɓe wadde stage woni stagiaire uji e nder leydi he to leydi Sénégal député ji ɗiɗi tuumaɓe juuɗe mumen moddude trafic des passeports ɓe darima subaka hande o yeeso juge biteɗo Mamadou Sall goto e mabɓe waɗama ko wiyete mandat de dépôt to leydi Mali Goodluck Jonathan ko médiateur CEDEAO o talata hande o yettima jillu makko e nder leydi Mali to leydi Niger koninkoɓe leydi France ɓe kolli tigui tawteɓe nder leydi he ɓe kolliri ɓe jooɓima fittandu goto e mawɓe catala bitegal groupe état islamique dans le Grand Sahara bitenoɗo Soumana Bouro to leydi Madagascar ko bateau yiwi toon ko famdi kala capantato en jeetato neɗɗo puɗɗima yitede ɗe mbasi hen pittali mumen fodde capanɗe jeegomo neɗɗo ko ronkaɓe yitede woni porté disparu bisimilla moon e kerki hotondirte joni janñoɗen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Amadou Demba Sow wondude e Hamidou Demba Sow e Moussa Demba Sow e Ousmane Hammet Tall joom wuro Mafondu wondude e Hamme Ndiaye to dowlaci dentuɗi Abriga Abou Ndiaye to Mafondu Abou Kalidou Sow to Libreville Gabon jettindo ɗo wulago ngo eɓe denta kamɓe kala eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala jaltugol aduna biyetenoɗo Binta Ndiaye koto Mafondu o yalti aduna ko altine hanki o nogas bowte hitande ujune ɗiɗi e nogas go o yalti aduna ɗon to Mafondu e dow inde ceerno Habou Diallo en duwanima dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala siftinde on noon yettiniɗo wulago ngo ko biteɗo Abou Kalidou Sow tawateɗo to Libreville e nder leydi Gabon. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi laaɓaɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal Maître Adama Baldé ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola Maître Adama Baldé ne safra o ɓonduɓe kista fibrome dogom sitta omo yawrani worɓe joguiɓe caɗele gorago Maître Adama Baldé ne yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabruji ɓe arsigaji men uddi Maître Adama Baldé ko moƴƴuɗo longal bawɗo ƴewgal omo wiya neɗɗo kala kene waɗa yo tinno yurno saɗa naata e dewgal yurno saɗa naata e ɗanngal yurno saɗa naata e galle yurno kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno seɗa moƴƴi naata so moƴƴani goppa walla ƴewana ɗum feere Maître Adama Baldé ne wiya dendagal kiliniɓe mum yo gandu e oɗo saaha joni ha hitande nde ma ƴewgal ko gratuite wonde yoɓetake omo andini noon dendagal tawateɓe nder leydi Sénégal to mbawɗa wonde kala so tawi kay wadde ƴewgal walla so tawi ko ligguey a yaɓɓat koyɗe ma gara ha jettoɗamo ɗon to Bakke Dembu e nder wuuro Bakke wona to banggue noddago wona téléphone wonande ɓen wonɓe nder leydi Sénégal Maître Adama Baldé ne yawrani ɓen joguiɓe caɗele kayitaji donc hebde kayitaji ha tengtino wonɓe to Europe Maître Adama Baldé wi jokkodire mum joni keeɓa kayitaji ma ha no hannirta ni
maître Adama Baldé ene wiya dendagal bandiraɓe yo yimɓe nangto e fina tawa mumen nangto e gandi mumen nangto e gande mumen hanki maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni bureau ji makko e tawate ko ndera Mbacké to leegal bitegal Mbacké Dembo Sara Daral Baali kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko so tawi ko numéro ji makko téléphone mbatta ko 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83 maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo wone mbadden danɗo faade makko maître Adama Baldé sa yi to YouTube sa waɗi maître Adama Baldé jinganen Fuladu ma yi toon golle paydude no feewi ɗe waɗata ɗum noon mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata nogas e ɗiɗi lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men e nder leydi Mauritanie e nder leydi Mauritanie noon ñande aljuma ɓennuɗo ɗo o e fayi aseta hono Amadou Tijani Thiam ko directeur général société ETR kanko e yoga e directeur uji société o ha tengti noon to banggue travaux ji ɓe mbaɗi jilluji mabɓe e nder falde feeralla ɓe jettima nokkuji kewji no fewi gam ƴewde kay golle poɗɗe faɗede toon guila kay ko fati e wadde pomoji ha e wadde golle paydunɗe ɗe foyi ɗeɓe poti ummanade e oɗo saaha joni ɗeɓe jiiɗi gollade e nder falde feeralla ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wula Zahab ko jagorgal kalfinaɗo ko fati e cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde altine hanki o ko ujunere temedde jeeɗiɗo e yimɓe jeetata kolkisa e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder holkiso he noon hen ujunere temettere capanɗe joyo e joyo ko test biteɗo TDR woni test jawɗo temet tati e capanɗe joyi e yimɓe tato ko test biteɗo PCR woni test laboratoire e nder holkiso he capanɗe nayo e tato tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 e nder ɓe cellano ɓe capantato e jeegomo kepti cellal mumen paati galleji mumen yimɓe ɗiɗo hen kawri er jalla so tawi ko capanɗe nayo e tato fiɗaɓe ɓe noon koni doggol ngol lelori basi kono ko yimɓe ɗiɗo to wiyete Boumayda ko neɗɗo goto kanko sa ko neɗɗo goto kifa ko neɗɗo goto monguel ko yimɓe ɗiɗo to wiyete Aleko ko neɗɗo goto yimɓe ɗiɗo Murtala Hazard ko neɗɗo goto Boutela Mit ko yimɓe tato Wadanaga ko yimɓe nayo Atar ko neɗɗo goto Ngabou ko neɗɗo goto Sehil Babi ko yimɓe nayo ak Jouza ko yimɓe ɗiɗo sappo e jeetati heddiɓe ko nder nakcota lamrugo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen chef d'état major général des armées hono général de division Mohamed Bamba Megat o waɗi inauguré altine hanki o e nder nakcot lamrugo leydi Mauritanie hôtel goto mawɗo no fewi taw ko hôtel résidence on hôtel noon ko huɓerede deuxiéme étage ene waɗi capantati e gos chambre haalisa o kala mahiraɗo hôtel o yalti tigui koye boña taw koye boña état major leydi ndi ko kañumen jaltini haalis o on hôtel noon hollirama tigui o jaɓɓoto ko ɓen dadiɓe ɓe hinde officier ji taw ko jeeyaɓe fedde G5 Sahel aroɓe kala saaha ummotoɓe to leydi Mali to leydi Burkina Faso to leydi Niger walla leydi Tchad leyɗele goɗɗe kala taw ko jeeyaɓe G5 Sahel wawoɓe kay arde wadde stage uji mumen woni des stagiaires e nder leydi Mauritanie cérémonie o noon waɗi koye yesso secrétaire exécutif G5 Sahel hono biyeteɗo Eric Thiaré ha joni ko leydi Mauritanie keɗen Ibrahima Vala ko sagata cokonoɗo e nder kasoji ɗi Nouakchott o ɗaccita o ñawano noon ko mollelo lebbi tati e kaso caggal nde o lebbi makko tati e kaso nde o yalti kaso ñande talata ɓennuɗo ko ñalawma goto walla mbiyen ko jamma goto o foofi kenal lakkitare caggal ɗum kadi o ruttiti e nder kasoji mbiɗen ko ñande talata o yalti kasoji hayde o yalti kasoji o heɓani yiide koreji makko e sehilaɓe makko saabu o waali koye galle goto mo hoɗaka tawa woɗɗani jama kata tawateɗo e nder ilmina janggo moɗon ko ɗon tigui o teeɓa e nder marché 6e omo wujji mbajjuji ɗiɗi caggal ɗum noon ko ɗon tigui o waɗa juuɗe police o rutti tigui to kaso on pami tigui capantati
tati e jeegom waktu wodi tigi ko waɗi bowala ha joni kabaruji men ɗemgal pular seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewedde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi Sénégal ɓe kandin ɗumen to fate rafi coronavirus o to yarata ɓe kolliri ñalawma hande o e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde ɗiɗi e capantaro en jeeɗiɗo neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon sappo e tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi hen goto ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o sappo e ɗiɗo heddiɓe ɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe sappo e nayo kefti cellal mumen hay sappo e nayyi kefti cellal mumen hay ka grave goto noon ala hande woni tigui hay goto ala batteteɗo balliteɗo e fofango nder leydi he yimɓe ɗiɗi noon kawrela diala leydi Sénégal ene yaara ñalawma hande o capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere e temedere capanɗe jeenayo e jeegom o winde tawi ɓe dogola corona hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere temedde capantaro e joyo keptino cellal mumen hano hannirta ni patino galleji men ujunere temedde jeetere capanɗe jeetati e jeetati ko ɗum woni bilan ko wasi pittali men togui ko rafi o naati leydi ndi faade ñalawma hande o e ñalawma hande o kadi leydi Sénégal ne jogui capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗo neɗɗo wonduɓe coronavirus tawateɓe juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen député ji ɗiɗi député ji ɗiɗi hono biteɗo Boubacar Biya wondude Mamadou Sala moddinanoɓe e trafic des passeports diplomatiques ko talata hande o noon ɓe daari yesso juge d'instruction taw komo deuxiéme cabinet d'instruction près du tribunal de grandes instances mo Dakar ɓe ñawira noon ɓe ñawirte noon koko fati association des malfaiteurs escroquerie blanchissement des capitaux faux et usage des faux sur les documents administratifs et faux en écriture publique authentique siftinde on noon cerveau mawɗo o noon wiyete ko wiyete tigui mo alhaali cerveau mawɗo noon e on alhaali ko biteɗo Elhaji Condé ko commerçant mawɗo no fewi on teɓano guila ñande sappo e tati lewru septembre 2021 tawi nder niɓɓuru hen teɓa noon ko kanko ɓe tawa noon e oɗo saaha joni noon kamɓe ko kanko on tigui limtuno indeji mabɓe kamɓe ɗiɗi kala hono député biteɗo Mamadou Salam on noon hollirama tigui ñalawma hande o janide holliri wonde o waɗa ko witte mandat de dépôt ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jehen to Jidda Thiaroye Kaw yimɓe holɓe noon e leegal bitegal Léona D e nder commune mo Jidda Thiaroye Kaw ene tawe tigui e kulhuli mawɗi no fewi kewi caggal kay teskede ɓe baroɗe mawɗe no fewi kewi ɗe kinde bowa e kala saaha kañum kewi hulɓinde sukaɓe fijoɓe jamma ɓe kolliri noon ene saaɗi yontere kay nde ɓe mbarani toon barodi mawdi no fewi sakke asedda ɓennuɗo ɗo hollirama tigui ɓesguji leegal ngal mbawen tigui yaltude e wuuro ngo kala hollirde tigui laamu ngu yewde fabotoɓe e settiri e ɗeɗo barode caggal noon nde ɓe mbarno toon barodi jundi no fewi mais joni kene qime ha métre uji ɗiɗi juutendi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal cukko gaddano woni premier adjoint maire mo Mbacké ene wiyama teeɓa en tawe oɗo saaha joni e juuɗe gendarmerie o nanga noon omo wiye morso noon o nanguira tigui ko faux e usage des faux tawa kadi ko wadde kayitaji fenade o nanguira noon ko wadde kayit jibinande fenade omo nanguida e biteɗo El Adjilo eɓe tawe oɗo saaha joni nder kaso e mbadi garde à vue ko alarba paaɗo o noon so tawi ala ko faali ɓe poti ɓendinede yesso parquet du tribunal de grandes instances mo Diourbel ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kalen ko fate train express régional woni TER temettati million taw ko xaalis dollar ene qime tigui ha temedere capanɗe jeenayyi e jeegom milliard franc CFA ko ɗum tigui wonno contribution financement phase gadano taw kadi ko ummade e banque islamique de développement woni BID taw kadi koko faati kay e fewnude lawol hakkude jamñajo faade AIBD woni Blaise Diagne joni kadi ɓe umminima ko faate deuxiéme financement ko faate deuxiéme phase woni rogere ɗiɗi ɓiri nen ko fate oɗon train biteɗo train express grande vitesse on nde rogere noon ko sappo e jeenayyi kilométre
conseil d'administration boña biteɗo BID woni banque d'investissement des banques islamiques de développement d'investissement ɓe kawri tigui ñande aseta ɓennuɗo sappo jeetati lewru décembre 2021 ɓe kawri tigui ɓe jaltinam 65 piccal capanɗe jeegom e joyyi piccal joyyi taw ko haalis milliard e franc CFA ɗum noon ko gam yidde finance ude phase ɗiɗam woni roguere ɗiɗi ɓeere nde noon taw ko fati oɗon train express régional ha joni kabaruji men demgal pulaar kabaruji men demgal pulara ha joni e on fannu BID be banque de développement de banque islamique de développement be koleri tigi be kalan don sabu tiagal on khalis kadi be koleri mabbe jaltina enveloppe taw ko no taw enveloppe ko 2,9 milliards francs CFA dum non kadi ko fati kay ko fo fati e mbadi fond de solidarité islamique pour le développement woni ko wiite FAIID on khalis non ko fati kay e made jere e fati daraji e écolaji ndra lidi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen galle professeur Ibrahima Thioub mennoɗo wonde recteur université Cheikh Anta Diop on galle noon ko wuyɓe jillimo jamma beddoɗo ɓen wuyɓe noon ko sagataɓe nayo arɓe ne joguiti ha teddi ene mbaɗi kagule woni laafaji ɓaleji e murtini e koye mumen ha yetti guite so wona guite ala ko yiyete ko ɓen tigui jilli galle makko cagganɗe ɓe keeli bafe ɗo noon ɓe taynati ha nder galle ɓe tawi ɗani ɓe kollir tigui ɓe jiiɗa waddemo haydara ko boni ala ko ɓe cohli so wona haalis ɓe kollimo to haalis o mofta nde ɓe puyi galle o foof noon ala ko ɓe jiiri toon so wona 60 000 francs CFA woni sappoji ujunere taw ko haalis CFA ko ɗum ɓe tawi toon ɓe jalti ɓe jaadi e on haalis hollirama noon ɓe torlanimo piyanimo ɓe gañanimo haydara ɓe mbaɗanimo caggal ɗum noon nde gendarmerie nani ɗum notitima hen waɗi constat mum e oɗo saaha joni ko gendarmerie de brigade de recherche kañum tigui udditi hen losgoji mum ha joni kabaruji men ɗemgal pular seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali panena Goodluck Jonathan ko médiateur CEDEAO meɗino wonde hoorejo leydi Nigéria oɗo saaha noon kanko woni médiateur catala bitengal CEDEAO ndera leydi Mali ñalawma hande o noon subaka hande walla ñalawma hande o yettima tigui e nder Bamako lamorgo leydi Mali omo wondi noon omo arde Jean Claude Kassibou on noon ko kañuma tigui woni président des commissions de la CEDEAO ɓe garino ɓe tawi noon ari jaɓɓade ɓe to bowallade diwoje ngal Modibo Keita biteɗo Abdoulaye Diop kañum woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali ɓe tawi ne koye on ɓe tawi ne ari jaɓɓade ɓe to bowallade diwoje ngal Modibo Keita eɓe poti noon joddade e colonel Azimi Koita hoorejo leydi ndi e mbadi transition yettinde ɓataki ummorade e mawɓe CEDEAO faade on colonel Azimi Koita e laamu mum kala hollirama noon hollirama nguɗo jillu noon waɗi tigui ko yontere wotere kay caggal nde CEDEAO joɗino batu muɗum ñande sappo e ɗiɗi lewru bowte gonɗen ɗum to Abuja leydi Nigéria to Abuja nder leydi Nigéria e nder ngun batu noon kamɓe CEDEAO ɓe kawrino tigui hay ñalawma goto ala koɓe ɓeydata e dawal ɓe dokkuno transition leydi Mali guila kay transition gadana e gardugol banda o wonde kay transition yo gas ha laaɓa no gas jeeɗiɗi lewru février ko nden foti wonde subgoji leydi ndi e oɗo saaha non laamu transition e gaddugol colonel Azimi Koita ɗum woni tigui wadde ɓuƴnoɓe ɓeydiri ɗiɗon on ɗon transition kono catala CEDEAO ɓe kolliri tigui hay ñalawma goto ɓeydetaki hen ɓe kawri kadi dendagal sanction ngaji ɗiɓe pawno e laamu leydi Mali kala ha joni ne jokki ɓe kolliri kadi ɗo e mayirɗe lewru janvier kadi doroɗo lewru janvier so tawi kay ngal ɗon cette transition so tawi hollirani wonde ne yaadi kay e subgoji baɗoji nogas e jeeɗiɗi so koɓe ɓaɗo ɓeydoɓe sanction ngaji goɗɗi fawde e ɓeydu tekkinde ɗina sanction ngaji e laamu e leydi Mali ha joni kabaruji men ɗemgal pular ha joni to leydi Mali jiyan to legal bitengal kalambankoro ñande aseta ɓennuɗo ɗo o ko lana ndiyam kañum tigui yuwi subaka e nder fleuve de Niger e nder Bamako to wiyete kalambankoro ene tawe tigui e nder Bamako jeyno lana ka ko biyeteɗo Issa Sidibé mo yaari duuɓi capanɗe tati pawɗi seeɗa kañum tigui jeyno lana ka kanko wonno e lana kam koye saha kay o wonno sowade cameleje makko ko ɗon tigui lana ka nanni ndiyam o yooli hen awoɓe mutoɓe taw ko laamo mutoɓe jiilima mbawi yittude lana kam e oɗo saha joni kono kanko goski kanko suwano yitede taw
ha joni ko leydi Mali keddoɗen talata hanki o nogas lewru bowte 2021 sukaɓe janggoɓe hewɓe tawateɓe nder falde kidal ɓe mbawi tigui yaltude e booli wadde moɓodiral mabɓe seppo mabɓe namdade kay oɗo saaha joni yidde mabɓe ko yew laamu transition ngu walloriɓe no école aji mabɓe udditiri no école aji udditiri ha laaɓi ha tenti noon to rewo leydi to e falde kidala ɓe kolliri noon gona erago noon eɓe mbaddi ɗum tigui e catala bitegal AEE woni association élèves étudiants du Mali ɓe mbaɗi erago noon faade laamu leydi Mali laamu transition ngu ne wallataɓe tigui ha école aji ɗi mbawa uddidde e nder falde kidal kala saabu ɓe kolori fodde ujunere temetere capanɗe nayyi e nayyi école nana uddi fodde temedde nayyi e tati ujunere élève fonnoɓe tawede nder classe uji oɗo saaha joni en tawi beddaji e boliji ɗum noon ko kulhuli mawɗi ɓe jogui ko erago ɓe mbaɗi faade laamu transition ngu nde wallitaɓe tigui ha ɗiɗon école aji mbawa uddidde hano hannirtani kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mimata leydi Mali koto leydi Niger paaɗen armée leydi France tawateɓe nder Sahel to fande Niger ɓe kolliri altine hanki o ɓe ñooɓima fittandu goto e mawɓe taw ko goto yoɓinoɓe fitti goto e mawɓe catala bitegal état islamique dans le grand Sahara tawa on jeeya e yoɓinoɓe pittali yimɓe jeegomo taw ko humanitaire uji Faransi naɓe wondude kay e Niger naɓe ɓe wadiɓe mum ɓeɓe joɓino pittali mumen e nder ladde eɓeɓe mbarno e nder ladde witede Kouré ɗum noon wonno ko guila août hitande 2020 laamu leydi France noon dadiɓe leydi France ɓe kolliriɓe joɓima fittandu on omo wiyeteno Soumane omo wiyeteno Soumana Boura noon koye goto e mawɓe catala groupe état islamique dans le grand Sahara ɓe itti fittandu makko altine hanki o habaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Madagascar to leydi Madagascar to rewo ɓaajo funnague Madagascar hollirama tigui e nder maaje kaɗɗe mabɓe ko bateau mawɗo no fewi taw ko bateau leggal ko kañum yewi toon altine hanki o ko famɗi kala capantato e jeetato goski puɗɗima yitede hen wasɓe pittali men fodde capanɗe jeegom woɗɓe nana majji melew ene debbini donki yitede ɓe kolliri noon ka hollira woni porté d'histoire hollirama bateau ne jolli noon kene ɓuura temedere capantato e joyo neɗɗo ko jolno e makka bateau o ɗon ko bateau leggal o yuwi tigui koto lugge to wiyete Antezarca ko kaɗanoɗo noon woni tigui o ala yamirore ñawde yimɓe woni tigui autorisation ƴettude yimɓe laana ka noon ko laana leggal ka fonno nawde ko marchandise uji woni annama cargo ni hollirama noon altine hanki o noon hélicoptère goto taw ko hélicoptère mawɗo gendarme ɓe ene jolluno yimɓe laamu hewɓe wonnoɓe e jiilaw on hélicoptère kañum ne tiwli e ndiyam hollirama noon mawɗo gendarme ɓe o wawi lumbade waktuji kewɗi no fewi haw fotti kay e gawo goto kañuma faabima ko noon kadi mécanicien hélicoptère o gonnoɗo nder hélicoptère o kañum e hoore mum wawi faabede hen heddiɓe ɓe noon cuwa taw yitede hollirama ko ɓoyani ko noon wonde kay bateau o yitam on bateau juunoɗo yitama wawi tigui haɓɓede makko ɓoggi o dasama hawo ƴentinama to lugge oddama to fongo wuuro ngo tawama e nder makko noon capantati goski sagata wonnoɓe e nder makka musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haɓridde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on